Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ko salminde e juurade jamma gadiɗo o e lewru korka. So wiyama noon jamma gadiɗo ko wonande an jiiɗo lewru aɗa anni hoorda janggo. Jamma gadiɗo o omon ɗon mbatta hen ko darɗe 10. Ay nanton toɓɓe ɗiɗi ha woni 5. ɗiɗi fof ko darɗe 2 njuula darɗe 2 calmina 2 calmina 2 calmina 2 calmina. Ko mbatta e darɗe he mbatta hen ko fatiha gotol inna anzalnahu laabi 2 qul ya ayyuhal kafiruna laawol gotol qul huwallahu ahad laabi 2. kala darnde ko ɗum jangata sa cimoje ɗon ƴeewa cimoje ɗe mbawɗa mbaɗa ɗum hen 2 calmina mbiya 1 2 calmina mbiya 2 2 calmina mbiya 3 2 calmina mbiya 4 2 calmina mbiya 5 won heeɓi 10. kala hen darnde mbatta hen ko fatiha laawol gotol inna anzalnahu laabi 2 saɗa wawi qul ya ayyuhal kafiruna laawol gotol saɗa wawi qul huwallahu ahad laabi 2 saɗa wawi. Sa wawa noon ƴeewa ko mbawɗa ko mbaɗa ɗum hen njuula darɗema 10 2 calmina 2 calmina 2 calmina 2 calmina 2 calmina ni foti. ɗum noon ko wonande jiiɗo lewru jamma hadama wadde noon anniyo gonɗa koye horde farilla farilla adoto anniya mi annima horde lewru korko ndu ha timma, mi annima horde lewru ndu gila fuɗɗode ha wortode. ɗum ɗon on anniya goto timmanima. Allahumma illa noon sa debbo sa yiwi gantu sa laaɓoy kadi gattira anniya o, a sellani a selloyi gattira anniya o, ka ɗanniɗo a arti aɗa hoora gattira anniya o. wa amma anniya goto o yonanima e lewru ndu ha timma. on paami ɗon wadde goo o nanɗon alluwa ngal ɗo woni kala gadiɗo yiide lewru hankkadi ngal ɗo alluwa moftata. kala nde wiya tan lewru darima alluwal ma nan ɗon binda ɗum mofta ɗum e karne ma. hankkadi kala lewru ko aɗa kadi a tampata anata nan ɗon ƴette mbajutoɗe. ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko Sénégal. alhamdulillahi rabbil alamin. on jarama, wassalam.